Entreprise Rocopo Group, pour améliorer votre vie au quotidien, 24 heures sur 24, vous offre les services et les produits de qualité novateurs, aussi bien à Dakar qu'à l'international. Pour ce faire, Rocopo Group vous offre le transfert d'argent rapide, efficace, fluide, qui s'effectue de manière satisfaisante. Ibrahima Poriko Diallo, le PDG Rocopo Group, vous offre des services et de produits concurrentiels. Docteur Ibrahima Poriko, médecin de profession, entrepreneur et PDG du groupe Recopo Group. C'est une entreprise installée à Dakar, au Sénégal, depuis janvier 2023. Nous évoluons dans plusieurs volets. En revenant sur votre question, le volet transfert d'argent au niveau national et au niveau international. Pour ce qui concerne le niveau national, nous faisons Orange Money, nous faisons Free Money et nous faisons Kplay. Et ensuite, sur le volet international, nous réalisons les retraits RIA, Western Union, MoneyGram, mais aussi nous envoyons de l'argent en Guinée, en Côte d'Ivoire et notamment dans les pays de la sous-région. Maa ngi tudd Matar Diaby, ma géré infographie ci Recopo Group. Recopo Group dañuy def transfert ci biir réew mi ak boo génnee réew mi, même ci biti. Bu dee ci biir réew mi nga nekk nag, dañuy def transfert bu ci mel ni Orange Money, Free Money ak Kpay. Mais bu dee dafa génn réew mi aussi, am nañ lu ci mel ni RIA, Western Union ak MoneyGram. Lu ci mel ni dëkk yi nga xamante ni mooy Guinée, Mali ak Côte d'Ivoire, ba foofu yëpp dañuy def ay transfert. On salminaama, musiɓɓe am, banndiraaɓe am, kala ka hikkorɗon. Hara min ko Ahmadu Minnete, haray eɗen nini ka entreprise men wiyeteeɗo Recopo Group. Ɗo noon, haray meɗen mari piiji buy ko min waawata yeeɓitande hannde. Haray ɗo kadi min naɓa e mbuuɗi, min henndoto ɗo kadi mbuuɗi. Si ɗon faalaa henndaade mbuuɗi, ɗo waawi arde haa ka men. Si ɗon faalaa naɓude mbuuɗi kadi, ɗo waawi arde haa hewta ka men ɗo kadi. Si taara woni hannde ko Sénégal ɗo wonɗon, haray si ɗon faalaa waɗde Orange Money, ɗo waawi hewtude ka men ɗo. Ta haray si ɗon faalaa kadi waɗde kadi Kpay, ɗo waawi hewtude ɗo. Si ɗon faalaa waɗde kadi Free Money, ɗon kadi ɗo waawi hewtude. Haray ɗum ɗon fof mi waawi waɗde ɗo wontirande Dakar ɗo. Si tawi har noon na Dakar ɗo wonɗon, ko hara ko ka yaasi. Ɗon kadi mi waɗay RIA, ɗon henndorto mbuuɗi mon ɗi ɗo kadi MoneyGram, ɗo waawi henndorde ɗo kadi Western Union, ɗo waawi henndorde ɗi kadi façon ji buy dal. Donc, ko kala ko wontirɗon e yaasi kin, woni ko États-Unis ba, ma ɗum ko Europe ba, ma ɗum ko Afrique de l'Ouest ɗo ba, la Guinée, Mali, kala ko hikkorɗon ɗo waawi henndorde mbuuɗi mon ɗi. Rocopo Group vous offre aussi d'autres services et produits exceptionnels dans la vente des accessoires, dans la formation en informatique et de l'impression numérique. Recopo Group a plusieurs volets, notamment le volet vente d'accessoires téléphoniques, nous le faisons, mais aussi nous faisons de la vente aussi des fournitures scolaires, mais également nous faisons de la photocopie, de la photographie numérique pour permettre à la réalisation et à l'obtention des photos d'identité. Et voilà, donc globalement, c'est ce que nous faisons sur le volet vente d'accessoires. Nous faisons la formation depuis pratiquement février 2023. Nous avons des séries de formations, notamment des formations liées à l'informatique bureautique, dont le public cible sont les étudiants, mais aussi les élèves qui sont au collège, au lycée, parce qu'aujourd'hui, l'outil informatique est un outil fondamental pour l'apprentissage. Mais aussi, notre public cible concerne ceux qui font les études dans les écoles professionnelles. Pratiquement, c'est nos publics cibles concernant le volet informatique. Et secondo aussi, nous faisons de la formation en infographie, parce qu'aujourd'hui, vous savez que la communication est assez importante dans la réalisation et la conception des supports de communication, notamment les flyers, les kakemono. Nous faisons aussi de la formation pour permettre à ces gens de pouvoir outiller, d'être outillés dans ces domaines. Et ici, à Recopo Group, nous avons des professionnels qualifiés de toutes nationalités confondues. Et nous faisons beaucoup de choses dans le domaine lié à l'infographie, en un mot, dans le domaine impression des supports numériques. Dans ça, nous faisons des kakemono, nous faisons la conception, nous faisons de l'impression et nous faisons aussi des banderoles pour les affaires de mariage, pour les affaires de baptême, mais aussi pour les cérémonies, notamment les concerts. Nous faisons des supports dans ce sens. Pendant les campagnes électorales aussi, nous profitons de l'occasion à chaque fois pour assister les différentes associations, que ce soit sociales ou politiques, dans la conception de leurs supports de communication. Mais également, nous offrons aussi aux professionnels des cachets, mais aussi des cartes de visite pour, voilà, permettre à ces gens d'être assez professionnels dans leur pratique courante. Public cible, notamment dans le domaine médical, nous faisons de la conception des blouses médicales, mais aussi des tuniques de bloc pour les chirurgiens. Nous faisons aussi des tenues pour les élèves, notamment aussi pour les pharmaciens. Nous faisons ces activités. Et aussi, notre public cible, en revenant sur votre question, pratiquement, c'est les médecins. Aussi, secondo, c'est toute personne vivant ici à Dakar qui a besoin de faire un transfert d'argent, que ce soit au niveau local, que ce soit au niveau international. Nous offrons nos services à ces publics cibles. Notamment aussi, nous accompagnons les étudiants dans le cadre de la formation en informatique, en infographie. Et pratiquement, c'est notre public cible, si je peux me permettre ainsi. Mettiwul lool loolu, parce que dañuy gérer côté informatique ak côté infographie yëpp, man maa ko gérer. Waaw, boo pour impression yeeg pour imprimante bi, boo amee fichier booy impressionner, maa koy impressionner et tout ça. On fait les kakemono, bâche, voilà, ak ci yëpp bépp support de communication boo xamante ni di nga ko soxla pour sa entreprise rek, dañ koy def. Bon, dañuy def impression maillot, t-shirt, loolu yëpp bu sa entreprise mu am benn visibilité bi. Bien sûr, dañuy def carte visite, carte mariage, kakemono, carte visite, bâche, yooyu yëpp dañ koy def. Parce que boo amee entreprise Sénégal fii, dañu gis ni jeunes yi léegi ñu ngi créer ay entreprise. Léegi entreprise bi moom, c'est forcément da nga war a am communication ak visibilité boo xamante ni c'est normal quoi, boo xamante ni c'est attirant, parce que ça passe avant tout, mooy jàll avant lépp. Parce que boo amul benn visibilité bi rek, tey jii nii say client duñu mën a am benn fitu ñëw dugg sa entreprise, tu vois. Tey boo rombee ci benn buntu, foog nga xool support de communication bi bu normalul sax, le client il va pas rentrer. C'est ça. Dañuy def ay confection de blouse médicale, dañ koy ñaw, après personnaliser ko, après comme ça, voilà. Te ko Recopo Group moom, daanaka on peut dire lépp lay def. Haray kadi ko yaadi kadi e ko fewndi ko nini, ɓay ɗen anndi piiji ɗin welaa fii. Kono jooni mo alaa téléphone on a yiyataa mo nini, ko mo waawataa manipulde piiji gon ton. Jooni non e nini informatique ko ɗum ɗon puusi nini ɓeydike moƴƴa. Donc haray men janna ga kadi informatique, bureautique, wona fii waɗugol kadi affiche ji ni kadi, wona ka mariage ji, ma ɗum ɗa hudditi entreprise ma on, ɗa faala waɗde heɓude yo yimɓe annde moƴƴa. Hara ka mi waɗay ɗin piiji ɗon fof, si tara ko banderole ma ko nanta e ɗin ɗon piiji fof mi waawi ɗi waɗde. Si ko carte de visite faala ɗon, si tawi hara kadi ko kakemono ko ɓen tako, ma ɗum haɗum faala tappude dolokoy, ma ko nanta e ɗin ɗon piiji kam, kala ko yowotiri e visibilité, ɗum ɗon fof hara mi waɗay ga. Wano ɗo ko min ɓurta gollude moƴƴa ni ko wano docteur ɓen. Docteur ɓen, ɗum ɗon non woni ko Sénégal ɗo, woni ko la Guinée, fayda ko ɗin ɗon piiji. Mais minen waɗde ɗin ɗon, min moƴƴinanay ɓe blouse ji, min waɗay inɗeele maɓɓe e muɗum, ma ɗum service ji ka ɓe on ɗon gollude, ɗin ɗon fof haray. Ɗum ɗon ka si ɗon faala kadi blouse ji ni kadi ka service ji mon, ma ɗum ko t-shirt ji fii publicitaire, ɗum ɗon fof kadi mi waɗay. Ɓe min gollidata e muɗum hina médecin ɓen tun. Élève ɓe no ton, haray étudiant ɓe no ton, wano ka informatique ma ko nanta e ɗum ɗon. Dolokoy koy kadi min tappanay kadi façon événement on fof no mi wolirno non ka ɓaawo ɗo seeɗa. Awa haray on salminaama, haray meɗen habbi on ko Médina mi woni, rue 31, angle 26. En termes de services et de produits de qualité exceptionnelle au prix concurrentiel, Rocopo Group vous accueille 24 heures sur 24, situé à Médina, rue 31, angle 26. Pour tout contact au niveau national, 77 824 72 00. À l'international, 00224 622 83 71 57.